Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Awa, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, aray miɗo faala lanndaade ɗon e ko mawdu on hannde, inchallah, e ko yowondiri kon fii nunɗal. Haray ko honno neɗɗo on anndirta mo wonɗa gollude ɗon e muɗum o nunɗa, e maandeeji mo nunɗa, e ko honno e goɗɗo mo wonirta nunɗuɗo? Voilà, neɗɗo no wonirta nunɗuɗo ɗon, ko ɗi sifaaji ɗi sifiɗen ɗo, ko wiyetee kon nunɗal toon, ko anndugol tawetee nunɗal. En waawataa happude nunɗal ngal, wi'en ko ɗo tun. Nunɗal ngal no wona e alhaali nokkuure ka on nunɗal ngal naɓetee ɗon. Si tawii hara e ko hakkunde goɗɗo e ɓiɗɗo mu'un, kono yewtirɗen non. Si tawii ko hakkunde goɗɗo e ɓen mu'un, si kono yewtirɗen non. Si tawii hara wonii ko hakkunde goɗɗo e mo o woni golludude e muɗum, ko ɓe haldi kon e golle ɗen, si ko leer ɓe yewti, ko yo o respecte leer ko o wi'i kon. Si tawii ko ko golletee, ko yo o timmin golle ko o wi'aa yo o timmin kon. Si tawii kala e alhaali ko ɓe yewti kon, ko yo o respecte e hoore ɗum non, ko ɗum wiyetee nunɗal. Si on tigi waɗii ɗum non, haray o nunɗii, hara o pottina tooñe e janfa nder ton. Haray o nunɗii, o laaɓi, ko wiyetee nunɗal. Ɗum ɗon haray en waawataa happirde e wi'en ɗo, si wonaa hara en anndu gollal ka on tigi lanndii ɗon tigi, en waawataa wi'ude en happay ɗon tigi, wi'en ko ɗum ɗo woni e nunɗal ngal hella ɗo. E ɗum ɗo, bi maanaa ko ɗo haaɗi. Naam, on faamii ɗon onon? No feƴƴana woɓɓe? Hey, ko woni ko mi faamaali ko fii, awo, fii an on, ko honno wonata nunɗuɗo? Gasi. Fii mon onon no wonton nunɗuɗo non, ko yo on eto go'o nunɗon hakkunde mon e Allah subhanahu wa ta'ala. Won ko sifaa kon ɗo ndetti. Eto ɗon rewon Allah kanko tun, hara hay e huunde on sirkanaali mo. Hakkunde mon e ɓiɓɓe mon ɓen, nunɗon hakkunde maɓɓe. Hakkunde mon e mawɓe mon ɓen, nunɗon. Hakkunde mon kala mo golludoton, hara on tooñaali hay e gooto, jonniton kala haqqe makko on. Kono hara on wonii nunɗuɗo. Si on jontii kala joomiraaɗo haqqe, haqqe mum, hara on nunɗi. Ok, ɗum faamini. Albarka. Jazakumullah khayr. Barakallahu fiik. Naam, haray lan udditande hikki ɓen ɗon, inchallah. Haray ko ɓe naatirɓe ɗo numéro ko 1493. Assalamu aleykum. Sakkitori 1493. Eywa, aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na laata ɗon e jam? Alhamdulillah, haray yo Allah waɗ ɓe joddi aljanna batte ma ko on arsika en gollitirgol. E fewnana en jama on fof, waɗana en jama wonaaɓe huwondireede ɓen nunɗooɓe. Haray ko mi faala lannditaade e ngon ɗon senngo, haray wano yewtugol goɗɗo ko wonaa goonga, hara ko on tigi yewti mo kon, hinaa non woniri, si tawi ɗum ɗon différent ɗon e nunɗal ngal, haray ko honno ɗum ɗon waadi e nunɗal ngal, haray yewtugol on tigi ko wonaa ko on tigi yewti mo kon, hara naa goonga safe. Haray ɗum ɗon e nunɗal ngal ko honno waadi? Si tawi hara woni goɗɗo, yiɗi faamini, si tawi hara goɗɗo yewti goɗɗo ko wonaa non, haray o nunɗaali. Allah subhanahu wa ta'ala ka Alqur'aan, "Wa idha qultum fa'dilu." Si tawi hiɗo wowlde wowle, ko honno faanda nunɗugol ngol ɗo? Ko wowlugol goonga kan. Yo on tigi wowlu goonga kan. Alanaa neɗɗo on wowlugol si wonaa ko woni goonga kon. Si on tigi fenii tun, haray o nunɗaali. Si on tigi fenii, haray o tooñii, haray o ooñike. Fenaande tooñe e ooñe, ooñaare ɓura fenaande. Julɗo o sifortaake finugol, julɗo ko sifortee ko goongugol, julɗo duwaa siforde. Naam, haray ɗum ɗon kadi tawaama ka anngal nunɗal. La shakka fi zalik. Fenugol ngol tawaama ka anngal nunɗal. Naam, naam, awa haray on jaaraama, albarka, yo Allah waɗu joddi aljanna, okka on baraaji ɗin. Amin. Amin, albarka. Naam, lan udditande, haray lan udditande hikkiiɓe ɓen ɗon kadi, numéro maɓɓe on hino sakkitori ko 92 38. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na laata ɗon e jam? Eyi, mi jam, alhamdulillah. Mi inni, mi fala tun landaade on ɗo question wonɗo général. Mais mo hitti moƴƴa ka leyɗe janamɓe ɓen ga, wano ɓe sonnaaɓe haray ɓe resa, soit hara moodi maɓɓe no e leydi ka ɓe woni ɗon, ma moodi maɓɓe no e leydi goo, kono ko yowiti e haaju maɓɓe, démarche ji maɓɓe fop, ɓe inna ɓe resaaka. E hoore kadi noon. Sikki ɓee ɗo ɓe yalti. Hajja, ɗon nande ɓe? Non, non, mi alaa ɓe nande. Jooni lan udditande woɓɓe goo kene. Inchallah. Awa, ɓee ɗo si ɓe arti hara, inchallah, yo ɓee ɗo e habbo haa docteur hewta nani. Inchallah, inchallah. Naam. Haray mi udditanii ɓe numéro mum sakkitori ko 3953. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Nene Hajja. Na laatoy ɗon e jam? Eyi, alhamdulillah. Hawsa ene jelti on ɗon. Oustaz, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɓe belti ɗon e jam? Eyi, alhamdulillah, na laaton? Alhamdulillah, ɗon to Mariama Siré mo e jam? Eyi, mo e jam. Awa, men nani de maaku ngun, on jaaraama fota noon albarka. Yo Allah yoɓir njoddi aljanna, menen kadi Allahu on waɗu men nani jaɓi, men huutoro kadi ko men nani ɗo ɗen kon. Amin, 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 amin. Amin. Nene koye hay sani ɓe? On jaaraama. En hay moƴƴe sida, alhamdulillah. Awa. Haray, Oustaz, min kadi lanndal anngal koko yowondiri, e si goɗɗo hara ko neene gooto makko. O ƴetta noon, wano wontirɓe hella gaaɗen, o ƴetta noon wano piiji makko, wano mbuuɗi ni, ma wano kala ko o naɓata, o naɓa haa e makko, e ton ɗen. Ɓe henndoo noon hari, ɓe waɗi innde maɓɓe nden kamɓe ɗiɗo, wano ni ɓe ƴetti yettoore maɓɓe nden ɓe inna yettoore nden ɓe inna wano kaarijo e frère, yettoore nden e frère. Ɓe waɗiri noon piiji maɓɓe ɗin ɗi foppu majji, ɓe waɗi innde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Yaani si o wonɗo ga faalaama waɗude goɗɗum, wano soodangol hoore, soodugol goɗɗum, wano fii ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe inna o, oye, hay sa waɗaali ɗum, ɓay min ɗo mi waɗa fuu se innde ɓiɓɓe am, mi waɗa fuu se innde ɓeynguuli am, haray ko innde meɗen enen ɗiɗo woni e piiji ɗin. Jooni noon yahoya noon haa, ɓe yeddoya noon few, ɓe yedda, ɓe inna kamɓe ko ɓe jogitii ton kon, haray ko kamɓe jeyi, haray ɓee ɗo, wontirɓe ɓen ga, haray jeyaa hay e huunde. Ɗum ɗon noon jooni noon yehii haa tawi ko taƴƴondiral woni hakkunde wano neene gootooɓe. Haray ko honno yiiruɗon wano ɗum ɗon? Naam, haray, ɗum ɗon ko ko heewi, ɗum ɗon ko huunde jaaliinde jooni ka meɗen ɗo. E nden toro Allah subhanahu wa taala ɓeydi nunɗal ngal hakkunde e huuwondiral ngal. Surtout hella ko yowndiri e jawdi, nunɗal ngal no fanɗi moƴƴa, no fanɗiri yimɓe ɓe moƴƴa. Machallahu, nunɗal ngal nokkeeli buy no heɓaade, kono hella ka jawdi. Iimaanu on ɗon ronku tawa naatude e ɓerɗe yimɓe ɓen, heɓugol iimaanu ka hella ka jawdi, haray ɗon on no mankiri ɓe moƴƴa. Allah subhanahu wa taala okku en iimaan ɗon kadi, waawen ɗaɓɓugol no Allah subhanahu wa taala wiiri noon, yo en ɗaɓɓir, waawen gollitirde kadi ka o wiiri ɗon, yo en naɓir. Haray haananaano kamɓe e waɗɗo on nga, haananaano ka tawtara o hawtindiray innde makko e innde mo tawata on hara nelu mo kanko. Si tawii hara min ka mi woni ɗo, si tawii hara woni neene gooto an no leydi himo gollude, si mi waawataa ko o woni e addude kon, mi waawataa waɗirande mo fii Alla, mi marana mo, mi cippana mo, yo mi yeeto mo ko huunde kaari yoɓataa lan mi golla, mi waɗane huunde kaari. Haray ko ɗum woni nunɗal ngal ɗon. Si tawii a neene gooto maa, musiɗɗo maa, maa wonɗo o wonɗo, a waawataa waɗirande mo fii Alla ko wonɗaa e jinndude kon, tawi ko bi maanaa ko, ɗa an kadi ko e goɗɗum wonɗaa e muuɗum, ko ɗum accata waɗa, hara yeeto mo ko huunde kaare o yoɓay ma, gollanaama ko laaɓi pos, kono amma ƴettugol ko on tigi addi kono on no njir noon hawta waɗa e innde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, yaakari haa yeddoya piiji gooto, hay no heewi, hay gaa tigi ɗum no woodi hakkunde yimɓe. Ɗum alaa sifeede ko huunde anndaa, no anndaa ɗum fayda, ko ɗum wiyetee en alaa lannda sinno dagi, no anndi koko ɗum ɗon koko laaɓi pos wonde. Naa ko haani noon, ɗum ɗon kadi wonaa nunɗal, ɗum ɗon kadi contraire nunɗal noon. Ko wiyetee nunɗal ko jonnitugol haqqe on, joomiraaɗo haqqe on. Ko wiyetee nunɗal. Si tawii hara woni en anndi ɗum ɗon, kala ko tawi kon ko oo ɗoo fodde ɗum ɗon, ko yo o henndo, hara ɗuytanaali mo kadi hay e huunde. Haray ko ɗum woni nunɗal ngal. Yo subhanahu wa taala waɗu en nunɗuɓe. Allah fewnu en, fewna jamaa men on, faamina ɓe. Anndi se wonde ko e darotooɓe yeeso Allah subhanahu wa taala, e ko ko jiiɓondiri ɗo fof ko jittondiri tun yeeso Allah subhanahu wa taala. Allah le wonaali ko o tooñoowo nden ñande. Nde hiɗen ndero yeeso Allah subhanahu wa taala, haray alaa hay e huunde ka yedde. Ɓaa e hino, juuɗe ɗen wowlay, koɗɗe ɗen seeditoo, Yani koyɗe ɗen wara juuɗe ɗen seedito nden ñande tere ɗen fof wowlay, hara kadi malaykaaɓe ɓen kadi no dari, haray Allah subhanahu wa ta'ala no anndi ko na gollede kon, de saha hay huunde wiranaaki mo. Hay no hulɓini moƴƴe, kono ɗum ɗon fof ko e yimɓe ɓen hoolaaki wonde ɓe darnete yeeso Allah subhanahu wa ta'ala ɓe ñaawe. Haray yo Allah hawnde sababu. Hay ɗon naa ko haani noon ko mi faami kon ɓen noon ko fodde e muɗum ko waajeede ɓe anndine ko waɗi ko naa ko haani, inchallah. Ko waɗi ko naa ko haani. Awa, Oustaz, haray on jaaraama. Fota noon albarka, Allah yoɓin joddi aljanna. Assalamu aleykum. Amin, amin. Wa aleykum salam wa barakatuh. Shukran, barakallah fik. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. On hiire jam. On hiire jam. Min ko ɓe maakira fii wattagol paɗal gooto, mi faalano yo ɓe ɓeyde laɓɓintinande. Yo ɓe ɓeyda laɓɓintinande. So tawi ara mi nanaano moƴƴa. Ka nder maaku maɓɓe ɓe maaki fii wattagol paɗal gootal. Awa. Naam. Ok, ka wattagol paɗal gootal ko Nelaaɗo maaki hari selɗo kadi cen wonde ta goɗɗo yaaru paɗal gootal. Hay si paɗal maa ngal taƴi, ko yaa solun, e hawnaaki ɗum, hera hiɗen anndiri ɗum Fuuta ka meɗen, ɗe yiya ɗum ko laawi pos, mais woɓɓe jaɓataa goɗɗo watto paɗal gootal, ɓe jaɓataa goɗɗo ñora hay koyngal gootal, ɓe jaɓataa goɗɗo ñora ngal. Ko imma wattoɗaa ɗe ɗiɗon, ɗe ɗiɗi non, maa ɗum ittaa ngal seppa. Ko ni Nelaaɗo maaki, ɗum ɗo fof ko nunɗal. Usaymin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ɗum ɗo fof ko tindini ko wonde l'islam ko diina nunɗal. Wonaa ya tampi ngala ko ngara ngala tampa ngal alaa tampude. Donc imma wattoɗaa ɗe ɗiɗi non, imma solaaɗe ɗi non. Ko Nelaaɗo maaki hadis on. Ko ɗum kadi woni e gollitirde. Inchallah. On jaaraama, yo Allah waɗu joddi Amma hikma ko woni ko e muɗum Usaymin ko ɗum woni ko ɓangini wonde ko hollugol ko wiyetee kon nunɗal. Usaymin ko ɗum ɓangini wonde ko hollugol ko wonde diina men kan ko diina nunɗal. Na on tigi tampi ngalɗa koye ngalta ngalɗa no fowti. Naam. Albarka, on jaaraama. Jazakumullah khayr. Jaaraama. Wa iyyakum, barakallahu fik. Naam, Oustaz, awa, lan udditande gooto ɗo, haray min accita on nani, si Allah jaɓi. Inchallah, inchallah, inchallah. Naam, ɓe naatiri ɓe numéro maɓɓe on no sakkitori ko 72 64. Assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi. Oustaz ne jenti on ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, Oustaz en. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaa toon ɓeyngu nde no jam? Alhamdulillah, onon le ɗon e jam? Alhamdulillah. Alaaji en ɓe hewtuno e jam, ɓe tawno e jam? Eyi, ɓe tawno ɓe e jam. Alhamdulillah. Awa, miɗo mari ɗo question, haray ko yowiti e mawdu ko yewtuɗon ɗo, ko haray ko fii ko wiɗon kon ooñagol. Naam. Worɓe ɓen haray mi faala anndugol, wano ni, par exemple, si ɗa wondi e moodi ma ga, haray ga kan haray ko innetee ko wallindirgol, haray on hawtitay yoɓon suudu, on hawta dépense ji ɗin fof, dépense soodo ñaametee, haray noon si mo jombi kamen, on ɗon noon ko kanko waɗi piiji ɗin fof, haray ɗon kadi no tawa e ko innugol kon ooñagol, hara on tigi nunɗaali. Voilà. Yewtere ko yewteten kon fii muɗum ko yowndiri e diina kan, wonaa ko yimɓe ɓen watta kon wonden e dallinorde ma ko nande ɗum. Ko annduɗen kon si tawii hara woni gorko on woni o jombii ɗiɗo, maa tato, maa nayo, nokku woo ka ɓe woni, nunɗal ngal ko wi'i kon ɗon, ko yo on tigi wondu e on ɗon ton, si himo tawii wonii hino heɓoo, yo on tigi wondu e on ɗon ton lebbi tel, o wonda e oo gaa kadi lebbi tel, dépense ko o feggata on ɗon kon, on ɗon ko foddi e mum kon ton, o waɗana on ɗon ko o foddi e mum kon ton. Oo gaa ko foddi e mum kon, o waɗana on ɗon ko o foddi e mum kon gaa. Donc, mo bee e ko foddi kon e muɗum. Ɓe wi'i, wi'ɗen ko wiyetee kon nunɗal, ko jonnugol kala joomiraaɗo haqqe makko on. Hay si tawii ɓen ɗon, maadaama on ɗon no gollude, oo gaa kadi ko yo newnan oo ɗaa kadi ko o golla ko tawata kon hara senngo ley e diina makko kan ko wi'i kon yo o gollu. Ɓay eɗen anndi diina kan no wi'i ko haa ɗo debbo on gollata, ko haa ɗo debbo on gollata. Yo o newnan mo o golla e ɗum ɗon. Si tawii hara wonii debbo on ton hiɓe wallindirde, alhamdulillah, yo taw debbo on laɓɓi ɓernde makko nden, o waɗa ka ɓernde makko ko volontairement, bi maana ko woni waɗirde kon ko waɗugol sadaka woni ittude, kan kadi ko wallitagol laɓɓina ɓernde makko nde muɗum. Gorko on ko waɗanta oo ɗaa kon gaa, gorko on ko waɗanta kon oo gaa, haray kanko on ko o yamiraa kon ko yo nunɗu. Ko waɗane oo gaa, ko waɗan oo gaa. Kono noon wi'ɗen ko kala ko foddi kon e mun, ko ɗum waɗante. Est-ce que faamike? Naam, faamike. Hara, on jaaraama, yo Allah okku baraaji ɗin, yo Allah waɗu joddi aljanna. Amin, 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 jaaraama. Jaaraama. Naam, Oustaz, haray yo min accu toon ɗo hannde foto e ɗo. Inchallah, non, inchallah, on jaaraama, haray on weltanaama moƴƴo, haray mi hiwrike on fof e mooɗon e laawol kisal wonɓe ɓen nokkil ka wonɗon toon fof, on fof e mooɗon mbiɗa hiwroo on, mbiɗa jarni on, mbiɗa du'anii on, hara naa ɗo ka radio ɗo mi du'oto, ɓaay ko Allah mi yeetoto, Allah le naa radio toon tun o jentoto e mo ka woni wo, o nana e ka woni wo, kala ka wona himo nande, himo suti. Hara inchallah mbiɗa weltani on, mbiɗa du'anii on, mbiɗa torii on yo on ɓeydu wakkilaade ko fuɗɗetee kon no weli fuɗɗagol haa kono welaa kontingol. Haray kala ko on tigi naatani, ko yo o wakkilo, o duumo, Allah subhanahu wa ta'ala walla mo. Haray en toro, mbiɗa wasiyo on fof e mooɗon ɓeydugol e wakkilagol moƴƴa, tentinii ka etagol haa ɓerɗe ɗen jogondira. Si ɓerɗe ɗen jogondiri, on yii ko mi sifii kon naanen ɓaa Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam iwi Makka, ɓe seenike Madina, ko ɓe fuɗɗorta ko jogondirgol ɓerɗe ɗen, sabu ko ɗum ɗon wonata o heɓugol doole ɗen. Nelaaɗo maaki ka ɓangingol ɗum, masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim ka masalil jasadi idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil sahari wal humma. Nelaaɗo maaki misal gomɗinɓe ɓen ka yiɗindirgol maɓɓe e ka yurmondiral maɓɓe, no wayi wadde ɓanndu wootoru, si tawii teral gootal muusaama, denndaangal tere noddindiral ngal ɗon teral hiirugol e muuseendi. Donc haray ko ɓuri mawnude ko okkata en doole kon, haray ko yiɗindirgol e jogondirgol e yurmondirgol hakkundeeji mooɗon, woodinana goonga, nunɗondiron hakkunde mooɗon, hoore e mon ɓen ɓe yamiraaɓe ɓe nunɗu, hara ɓe ndaaraali fii kamɓe e waɗa ko ɗenngal gooto maa ko village gooto maa ko huunde kaari, hara on tigi eto kala ko woni e waɗde kon, hara ndaara ko tawata kon, hara ko ɗum ɗon ko wute nunɗal ngal, hara ko ɗum ɗon gollitirɗe, inchallah, contrat ji maana, chantier ji men ɗi imminɗen ɗin fof, inchallah, ɗi marsay, ɗi tawi soubassement on moƴƴi, aɗa ɗum ɗon fof yo taw hara ko wonɗe e memminorde kon, hara ko fii makko kangal subhanahu wa ta'ala, kanko tun, en heɓay doole. Wallahi, si goɗɗo no fii Allah bonirtaa mo few, sabu kala wonɗo fii Allah, Allah subhanahu wa ta'ala walla mo, in tansurullah yansurukum. Ya ayyuhalladhina amanu, in tansurullah yansurukum. Si on walli Allah tun, Allah walla on. Ko honno Allah subhanahu wa ta'ala accitirta neɗɗo walluɗo mo? Haray ɗum waawataa wonde woni few, haray miɗo wasiyo on ɗum. Miɗo du'ano on, miɗo weltano on, torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydu wallugol on. Onon sonnaaɓe wonɓe ɓen yaasonde e duhiiɓe fof, haray miɗo wattila ka radioji, e nokkuuji, ka janndeeji, ka kanalji, ka bayanaaji, ko ɓuri kon ko sonnaaɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude. On yii ka question ji ɗo ko so gorko gooto ɓuri nder ga, haray ko wetti. No annda worɓe kono waawa wonde haray ɓe nder ga kadi, kono haray ko sonnaaɓe ɓen ɓuri wakkilagol e faamugol diina kan, torki Allah subhanahu wa ta'ala anndin men menen, ɓe worɓe kadi ko menen ɓurnoo foddugol darago e ɗum ɗo, sabu ko ɓuri kon kombaaji feƴƴuɗi ɗin ko worɓe woni ko daranii ɗum. Kono alhamdulillah, haray hiɗon weltana, hiɗon du'ana, haray torki Allah subhanahu waɗu barke e mooɗon, ɓeɗa jiggo yurmeende hakkunde mon e sonna e moodiɓɓe mon ɓen. Torki Allah subhanahu wa ta'ala firtan arsikaaji ɗin, hara ko arsikaaji laaɓuɗi, newna en kadi ɗum ɗo yaha ka, hara naa ko o lettirta en. Yo subhanahu wa ta'ala alɗin en ngalu ngu aldaa e bewre. Yo subhanahu wa ta'ala alɗin hara ngalu ngu aldaa e bewre. Yo subhanahu wa ta'ala ɓeydan jogi okra ɓe alaa ɓen kadi, torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala longin en fof e goonga, ado ƴettugol en. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗ sakkitorde konnguli mon ɗin ka Allah ɗo, hara ko la ilaha illallah. Torki Allah subhanahu wa ta'ala ko immani ɗen e fii muɗum e wallitagol musidɓe men, torki Allah subhanahu wa ta'ala newnan en ɗum ɗon, hara on fof on jarnaama, weltanaama. Haray mi waynike on fof e mooɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, e moodi onon kadi on jaaraama, on weltanaama, on du'anaama, en torki subhanahu wa ta'ala on yo Allah lanɗo on weltana on, onon kadi waɗana on ɗum ɗo ka balance mo ñande woni jawdi e ɓiɗɗo nafata. Mi torki Rabbul Ibaadu e batte golle ko dari ɗon kon kadi foppu muɗum. En torki subhanahu wa ta'ala yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude, naɓirana en yeeso. Haray min weltanike on fotade. Amin. Biro en ɗon lanndo si hayfi e ɓeynguure nden foppu maɓɓe kadi, inchallah. Amin. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa barakatuh. Eyi, na musidɓe julɓe tedduɓe ka radio Laawol Kisal ɗo ɗe, haray min weltanike on, min du'anike on e batte e naatugol ko ɗuuɗi kon, haray on jaaraama. En torki subhanahu wa ta'ala yo Allah weltano en, en foppu meɗen. E haray ɗo min anndina on kadi haray ka YouTube, haray wejjitaali visitoygol kadi ka YouTube Laawol Kisal. Haray ɗen mari toon e plus de 17 830 abonnés nder toon. E haray ɗon waawi ade bayanaaji kala ko waɗi ɗo kadi on waawa ɗe heɓude ka nder YouTube toon e bayanaaji goo kadi, inchallahu. Ma ɗum ka Facebook eɗen mari toon kadi e 47 000 abonnés e ka Facebook meɗen. Haray donc haray e wakkilo ɗen moƴƴa, haray no anndirɗen noon kadi ka duɗe e ka Laawol Kisal rewda fii sonnaaɓe hisuɓe. Haray ɗe mari 2300 rewɓe nder ton, ka duɗal worɓe ɓen kadi e mari 500 nder ton. Inchallahu, haray ko en ɓeydu wakkilaade fota ko na seeɗa, annditen haray ko ɗum ɗo woni ko heddotoo kon. E annditen kadi, en ari ko aduna ɗo, en alaa luttude ko aduna ɗo ɗen. Haray ko kala ko golluɗen ɗo fii Allah, si en yehii ko ɗum ɗon woni ko nafata en, ko lutti kon fof ko ɗo wonɗen accude. Haray ɗon weltana e ɗon du'ana, haray men salmini gooto ɓe e mooɗon e ɓeynguure nden e ko hikkorɗon e ley leydi Allah ndin. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala hawtindir en foppu ka jannatul firdawsil a'la. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yurme en, o naada en ka aljanna, o danda en lette makko ɗen. Haray men inni assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okku en waalugol e jam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.